ko mbiyeteemi ko Souleymane Gane ko ɗo e anambe jeyami nden mon noon mbiɗo haade Africa Rice arde ɗo mi heɓataano heen haydara keɓanomi heen kotaano famɗe mi watano ɗum ñaamde hitaande ko feccere hitaande tan ñaamannoomi kono noon jooni Allah waɗi kafirma Africa Rice arde ɗo mi waawi remde haa mi dañii heen ko ngonnoomi koye suudu huɗo Allah waɗi Africa Rice ari heen mi ittii ɗum mi waɗii heen batiment koye caggal Allah nowa mum ko heen ndewmi haa mbaawmi yeyde maaro am mbaɗmi oɗo batiment mbo gonɗo ɗo alaa koye coomi goɗɗum de so no mi heɓii feere ham moye soɗde machine laverda alaa walla tracteur no comme Allah ji alien mbaɗi ɗum kay mi noon yiɗi ɗum waɗde ɓe ngabboono mi ndemita ni ɓe ndemira noon ko ɗum mi yiɗi so mi heɓri to Allah kamɓe fof ɓe ngara ɓe jooɗo e yeeso am ɗo mi liggoda e maɓɓe par ce que min tan gooto ko liggodemi ɗo ko alaa ko nafata kam ligge neɗɗo gooto jooɗaani si noon sukaaɓe mbeɗi ɗo mi waawi liggode e maɓɓe hay rowani mi remii heen ko 4 parcelle mi remii 5 hectare hikka Allah waɗi mi remii ko heede 7 hectare mais ɗum mi yii heen nafoore muɗum mbaɗɗa heen jawɗi eeyi mi waɗi heen xales am rowani ko jawdi am tan mi yeyno mi naattini heen hikka noon mi waɗi moyen ji mi remii parcelle aji ɗiɗi ɗiin ko hee dow chômage mbo mi yeyno Africa Rice e mbo mi heɓno e Africa Rice o mi yeyi mi waɗi heen feree hoore am min nakkaaki ñamande hay gooto parcelle aji ɗiɗi ko maaro ɓurimi okkude ngalu e ndeer ko ngonmi ɗo ko mi wooda ɗo ko a 59 mi meeɗa heɓde 1 million ko Africa Rice adani min maari aawdi moƴƴiri mi yeyindi mi heɓi xales kono mi meeɗa heɓde ko ngannduɗaa hoore ma ko yari 500 000 ko Africa Rice addi aawdi moƴƴiri mi liggiindi mi heɓi heen xaales ɗum kam mine yetti heen Allah mi heɓi heen ko 1 million 305 000 ko mi yeyi maaro am ko ko ɗum mi heɓi xaales liquide ɓe njoɓi kam ɓe Allah ji haali heen 1 million 305 000 mi addi mi yehi to Diawɓe mi soodi 4 tonnes ciment ɓay mi soodi 4 tonnes ciment mi rutti mi soodi gay ɗiɗi nayi kaalis si keddiiɗo o mi humtiri haajuuji am mi remi to Faro woni haa mois de décembre mi yehi to Diawɓe mi soodi charge ji ɗiɗi njarnde mi addi tonnes ji ɗiɗi ciment ɗi piyaaɗo haa pari eeyi kaalisi mbo mi joginoo o gasi mi heɓitini 20 000 franc goɗɗo mi yehi mi noddoye piyoɗo tuufe ɗe o ari o fiyani kam tuufe am ɗe haa tuufe 4 tonnes on timmi mi darnii o batima caggal Allah hinaaɗo muɗum ko Africa Rice waɗi ɗum addanimi aawdi moƴƴiri mi liggii liiga moƴƴa